Jawale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe e Pindi TV min calmini on ɗumaɗon wonde dunde baba tamade kala bisimon e kelle gadande robindo jandeji altine ɗiɗi lewru juin 2025 bisimilla mon e kelle gadande robindo jandeji puɗɗortoɗen ko jande gendire leydi Sénégal jande le soleil ɓe garti koye mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko o arti to banggue wonande renégociation des marchés publics kanko horejo mawɗo jagorɗo leydi Sénégal holliti temedere e capanɗe joyi milliard koppareje men franc CFA woni ko heɓta e nden e yewtere gam tigui ƴewtade contrat ji ɗiɗi hakkude laamu ngu kam e ɓen ɓe ganduɗa ko marché public en kanko horejo leydi ndi on ko mawɗo le premier ministre Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo hanko yettima toon to Guinée Conakry ñalawma hande o mo yindir e on mo ganduɗa ko Mamadou Doumbouya gardiɗo leydi Guinée Conakry jande le soleil arti hen ɗo en jayde Rewmi Quotidien ɓe garti ko toon to Ouakam mosquée de la divinité toon ko ndun suudu ndu ganduɗa rewetendu Allah ko toon tigui tawa yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe golle kamtorinde debbati gorken en nanga toon e jamma hanki o ɓe garti to ɓe ñande hitawuñaji ɗiɗi e nogas e nayyi e hawruno koye sappo lewru décembre ko nonne kadi nayo pawno toon jungo caggal nanga e wadde kedde kamtorinde e tarinde on mosquée de la divinité jayde l'évidence quotidien ɓe garti ko e ƴamodiral hakkude Aïda Saliou Aïda mo Cheikh Béthio Thioune kamɓe ɓe ganduɗa ko landa Pastef caggal nde holliti wonande wondemo patriote kono kadi ɓen wawde ha joni teɗiniminandeɓe dendagal gueɗe ɗe o ŋakkirono e laamuji ɓennuɗi kono ɓe garti kamɓe l'évidence quotidien e décryptage mo conflit hakkude Israël kamɓe Palestine ɗum noon o waɗama yewtere toon to école mbo Rufisque jayde l'évidence arti hen jayde las quotidien ɓe garti koye Moustapha Cissé Lo kokkiɗo jengol on mo ganduɗa ko Aïda Mbocce e ɗin jawɗi ko yettuno e Tabaski kono nonne kadi mo ganduɗa ko Toussaint Manga Moustapha Cissé Lo arti e jogogal mabɓe ɗen gueɗe ɗe ɓe kalfina jayde las quotidien arti hen l'observateur ɓe garti koye pôle judiciaire financier omo ganduɗa ko kanko woni Mor Ndiaye gardiɗo omo ganduɗa ko on rak o arti to banggue wonande to banggue haɓade ko yiyete ko koppareje ɗe laabani hani e galleji ɗiɓe kepti o arti noon wonande ko abbi e capanɗe tati e joyi milliard koppareje men franc CFA woni ko ɓe kepti ɗin dossier ji mbaɗaɗi transféré toon to pôle judiciaire financier kono ɓe garti e temen to on wargo ganduɗa ko on aide soignant mo ganduɗa ko woni no ancien koninke gonnoɗo koninke ɗo e leydi Sénégal ko kañum yoɓi fitandu yoga e mo ganduɗa ko créancier saabi wonande fawama jungo yiide jayde l'observateur libération ko hen ɓe garti toon to temen to koye département mo Vélingara arrondissement mo Vélingara ɓe garti e on erreur mo ganduɗa waɗi to temonto omo ganduɗa ko aide soignant tawi noon wonino kadi koninke omo ganduɗa ko Moussa Ndiaye mo fitandu mum yoɓa taw yoɓi fitandu makko ko omo ganduɗa ko biyeteɗo Babacar Ndiaye wonino ancien militaire et aide soignant toon to temanto o fawmo jungo yiide jayde e libération ɗum noon ko caggal nde million ngaji ɗiɗi koppareje men franc CFA reɗɗi hakkude mabɓe tawi kadi o ubbimo koye caggal galle makko jayde libération arti hen jayde tribune ɓe garti koye menace djihadiste alerte du général Maïssa Saleh Ndiaye omo ganduɗa ko Maïssa Saleh Ndiaye gonnoɗo aide mo camp e laamu Macky Sall o arti rentinde laamu leydi Sénégal ha ɓuuri tengtude e koninkoɓe ne mbawata ɓeydude e nden kay ko yitno noon e ɓen ɓe ganduɗa ko owninkoɓe ɓe o arti yiide wonande hay leydi gotiri daɗani e ɓen ɓe ganduɗa ko bone owninkoɓe alay saago laamu ngu wawa wattorde ɓesguji ɗi beele mbawa gollodirde gam wawde ha joni ko yete ko rentinde kamɓe tottude kabaruji ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe leydi Sénégal. Le tribune ɓe garti e monde rural dowri ndi caɗele ɗe ɓe jogui to banggue erade laamu ngu ko yetto ko noon to banggue campagne arachidiére e ko yetno noon e gawka kamɓe engrais jayde tribune arti hen point actu je suis la grande des patriotes omo ganduɗa ko Aïda mo Cheikh Béthio ƴamodiral makko e landa Pastef yidemo patriote o arti yiide wonande hujjaji makko ɗi ganduɗa ko laamu ngu heftini ɗum dow hitawuñaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi to hitawuñaji ɗiɗi e nogas e nayyi 2024 o arti e darde nde ganduɗa nguɗo laamu darade momo saabi kebbugol makko yoga e won foddeji makko hani e on Dakar Arena mo watindi wadde moɓodiral addi haala ɗo e nder leydi Sénégal kolliti yiide ñande point actu ɗum ɗonne kadi ma won hunde ganduɗa ma Moussa gon wuro teddugo Touba jayde point actu arti hen jayde enquête quotidien ɓe garti koto banggue wonande entreprise social détournement matériel Africa Green Tick dans la tourmente ɓe garti noon koye caɗele ndun suudu gollurde jogui ni to banggue wonande jogui to banggue wonande koppareje ɗe ganduɗa
ko nawade ɓe garti ni e on saisi to banggue yoga e won matériel aji ko abbi e temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi million ko préji men franc CFA sa wi on DG mo filial sénégalais waɗi ko yete ko fewde e justice sénégal gam tigui wawde wadde hen jungo mum beele wawde daranade on ngal ndu suudu gollordo africa grantique e caɗele ɗi jogui jayde les échos ɓe garti koye koninkoɓe leydi sénégal ko kañumen pawi jungo ko abbi e capanɗe nayyi e tati sud illégaux nokkuji ɗi ndewani lawol to banggue itugol ko wiyete ko kanŋe toon to Falémé ko nonne kadi ɓe pawi jungo ko abbi e capannayyi e jeeɗiɗo individu ɓe ganduɗa ko fawaɓe juuɗe ko abbi e capanɗe jeeɗiɗi tawi noon ko kaɓɓirde ko wayno moto ko pompe hay e motoji ɗum ɗon kala fawama jungo les échos arti e nden yewtere gendire wannode to banggue golle ɗin commission ji ɓe garti noon yogay nandire ɓe garti on commission ji ɗi ɓe nandirani ko wetno itugal article 80 ko nonne kadi ɓe nandiri ɗiɗaɓo garɗo e ɗin sungoji lefol laamu nde wonata chef de l'opposition kono ɓe garti e yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni lundiyankoɓe ɓe jabani ko yete ko ɓeydude yoga e won pouvoir uji mawɗo jagorɗo leydi sénégal ko nonne kadi ɓe jaaɓi kamɓe kala e kuuɓal gam dow wonde ko yete ko chef de l'opposition garɗo ɗiɗaɓo tawi noon wonimo yadani hen ko landa PDS e yiide jayde les échos sud quotidien ɓe garti koye mawɗo jagorɗo ɓe Ousmane Sonko o arti e temedere e capanɗe joyyi milliard ko préji men franc CFA woni ko fawa jungo caggal noon nde ɓe mbaɗi yewtidirde ɓen ɓe ganduɗa ko les marchés publics ko yetno to banggue renégociation des contrats saabi leydi sénégal heeɓi artirde ko abbi e temedere e capanɗe joyyi milliard ko préji men franc CFA e yiide jayde sud quotidien jayde le quotidien ɓe garti ko week-end Ibrahima Marekes la salle astuce de Macky Sall kanko mennoɗo wonde horejo leydi sénégal Macky Sall o ƴetti konngol kanko ancien président de la république mbo leydi sénégal yoga e won commission ji ko yetno on fondation Mo Ibrahima e yiide jayde le quotidien kono ɓe garti e on mo ganduɗa ko aide soignant toon to Temento joɓiɗo fitandu créancier yoga e on mo ganduɗa ko opérateur économique en hanki o fawama jungo e yiide jayde le quotidien kono noon e rali mo ganduɗa ko kanko woni général Maïssa Saleh Ndiaye ko noy koninkoɓe leydi sénégal nde mbawata ɓeydude nden kay kisal ha ɓuuri tengtude keeri ɗi e ɓen ɓe ganduɗa ko bone woninkoɓe ɓe ganduɗa caɗele mumen nana ndiwti keeri e yiide jayde le quotidien uddirten ko coftal balli Ligue des champions gadunol Paris Saint-Germain ƴetti ndin kuɓeri Paris Saint-Germain e yiide jayde le Rewmi Sport ɓe garti wonande Paris Saint-Germain ko kañum tigui yalti hoore bowal hakkude mum e ɓe ganduɗa ko Inter Milan yiide jayde Rewmi Sport bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni ko min ɗo ɓe nomad keleganade roɓinde jayde je subaka hande o ani men ko talata janggo so hawre welede Allah.